fulɓe yani nda min gaɗi yani Allah wo'inan min kuje min ɗe min gaɗi ɗo yeeso amin ɗo mana onon fulɓe onon bo yani Allah wawnu en e shaydaki on shaydanon ɗum min ɓe ko woɗi fulɓe kam fuu to goni fuu fulɓe woɗɓe on bo shaydanon ɓe ko woɗi mi fuɗɗiri inde jawmirawo mi fuɗɗiri inde Allah mi fuɗɗiri inde Allah mi natina inde mi fuɗɗira yani mi fuɗɗira alqur'ana bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin sadaqallahu alazim to fulɓe mi yiɗi mi hokka on ko Allah mi yiɗi waɗa ko Allah wawniyam waɗana on ɗum ko Allah wawniyam Allah wawniyam inde Allah inde muɗum mawde teddude e inde annabu en kam fof to woni kam pat enen yulɓe hakkilan en julde meɗen tanaten himɓe ɓe himɓe leddi nasara fa halkay nasara wonna e diina enen julɓe to en kawti kam kala pullo kam to woni kam fuu e lesdi Cameroon to lesdi Ghana to lesdi Nigeria to lesdi Niger himɓe kawta kaɓɓa hoore mum kawta koye mum fuu haala mum laato ka goota yani ta laato ta natina hunde wonde nder kujeji ɗi mbiyatake to alhamdulillah mi yetti Allah mi nda ɗum adduke haala mi yika mi khatamnake ɓe inde annabijo ɓurɗo lilaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam